عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. إن جتي الله غوندو الله مي وتا وندي الله en jetti gonɗo godal woni sirru godal hunde kala woodi e godangal annore muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne garden derden leydi allah ndi asaman o time meden en jettimo jomum subi subudum no subi subudum o haburdum no subi kadi no subi won goni muhammadin sallallahu alaihi wasallam cubado deram addi jam tagoje fofof tindi bewli belam so leyɗele mbulɗu so leɗɗe ngubi so ɓesnoje low ɓuuti ɓendi heeɓi tagoje to kammu e malakuji mum e leyɗele katude les tinti muhammadi sallallahu alaihi wasallam mo yimɓe tagra batte mum nde garɗen darɗe leydi allah ndi asamano tiime meɗen musidɗo moɗon guiɗo moɗon sehil moɗon Demba Abou Sow gorko mo calagay gaale yambari bukke jeejongo kadiri gasa Farba wuro diine dowlugo daringo e dortude labtugo ma nga yodi mankani tawi ko ɗon woni jatti mum ɗo woni ɗo goto muɗum dasa kañum heewi ɗowante moɗon émission mo no ganduɗon mo jeeɓoton kala e saaha e aset tawi ko émission moɗon fawru Fouta so wiyama fawru Fouta noon ina nawdi ko heewi sanne ina nawdi traditionnel mon woni aadaji men pine meɗen e cocce meɗen ha ni dawrugol leydi meɗen fof ina nawi koñum ko fandu almuɗum ɗum tan woni fawru Fouta nden no Fouta ko fawru fof machallah ina mofte muɗum ɗum addani men wiide fawru Fouta pour yimɓeɓe paama holko woni fawru Fouta kala e saaha Demba Abou Sow ne addana rendo ngo yontaɓe jamanu rewɓe muɗum e worɓe muɗum aduna ɓe mbi ko ñalawmaji gorle jontaɗo fof kadi beele aynoyo kono hande hol gonɗo invité meɗen tawi kadi ko invité de marque machallah tawi kadi ko debbo pullo bandianajo jeeyaɗo nokku hayre law on woni min wiyatamo Seyda Kadil Harouna Ba tawi ko jatti muɗum ko ɗo hayre law debbo pullo bandianajo kono noon hande ko ɗo woni gollorgal mum hande ɗo e Dakar Ndiaye lamorgo hande ko kanko woni invité Demba Abou Sow kanko woni invité dendagal diaspora joklinayi windere fof ɗo mbawi wonde Kadil Harouna Ba noon o hewti noppi yimɓe téléji ɗi radio ji ɗi gandimo o heptinama e mum ɗum no alay saago enenne gaddanen mo laade STV o ittane meɗen hen gueɗal meɗen e makko hande noon ni woni gadduɗe mo nder la diaspora Sénégal TV to régi ko Samba Diop machallah technicien bawɗo ko waɗata ko image labɗo ceer machallah mo yimɓe fof keptinirta holi woɓe ɗo tawi noon ko caméraman meɗen ko Amina Ndiaye ɓen hande goni ɗo no wonde bebbe en kamɓe kala ɓen to toon mbaɗa min suivre ɗum noon neni meɗen Seyda Kadil Harouna Ba ko adi fof min mbima bisimilla ma calmina rendo ngo jognayi windere hande ina kuccite maɗa bisimilla ma Kadil Harouna Ba machallah Demba Abou mi wimon mbani kadi en calmini radio ngo e télé ɗe machallah DSTV mana wiyataɗani majjani tan en calmini leydi Sénégal hay ko taari ko takki en calmini diaspora o en jetti Allah e nelaɗo muɗum en jetti kadi Allah e nelaɗo muɗum no mbawɗen jooɗade ha garden ɗo huccodirde ma mina ma e Demba en mbaɗa ɗo émission affaire cellal kadi haalpulaar en mbi ko cellal woni afogal nene baaba jettama calminama ha woni gonga sanne salmini gorko pullo Harouna Ngane Ba salmini de pullo Billo Sow ɓe goni nene baaba calmini leñol ngol fof no ndiɗorno en beltima kadi machallah Allah jarama a jarama Seyda Kadil Harouna Ba walla mbiyanmo sohna Kardiata Ba fof no yaaha salminago ma machallah ɗo min mbima bisimilla a wiya amen Ba tawi kadi ko mbama o
ko gabbe kange kalis jaltoje ina joro e nder laddi STV Diaspora Sénégal TV sokna Kadil Harouna Ba hol wuro ngo jaa e nder Fouta mbele mbawana min haaldiɓe ɓe eyi Demba Abou Sow hande keɓani ko laaɓi machallah mboto on e dasa e nder département Podor kono ko ɗum wiyete Hayra Law kadi koye nder ladde he kadi machallah to wiyete Mbagudoɓe ɗon jignaɓe jooɗi koye yaare law tawetemi e nder ladde he machallah mbiɗa jooɗi ɗo noon e cité Tawfekh ñagga quartier Aliou Moussa Ba ɗon tigui jooɗimi ko ɗon golle ɗe gollete ko ɗon gonmi quartier Aliou Moussa Ba cité Tawfekh ñagga on jooɗimi woni kajjata ma woni ceerno debbo moɓe keewi ɗum nande ɓen soɓe jii ɓe mbawi heɓtinde kajjata ma ceerno debbo Allah jarama a jarama sohna Kadil Harouna Ba somin jiiɗi andude hol gonɗo Kadil Harouna Ba holko mbawata arande men neɗɗo gonga ni neɗɗo wawa haalde hoore muɗum kono mbawata haalde ko yimɓeɓe ganda holi an haysino ko seeɗa hol gonɗo Kadil Harouna Ba holko gollata eyyi Demba Abou Kadil Harouna Ba woni gollo affaire cellal woni affaire leɗɗe ko ɗum tigui tawrumi tanam tawri tanum tawri tanum ko ɗum gollenmi hande oɗo saaha ko ɗum taw mi jignaɓe ne mbaɗa joguimi hen noon yidde janggumi ɗum law machallah mbeɗa waɗa hen kadi Allah ene jabanomi hen neɗɗo noon wawi waɗi fof jabama kono ko ɓuuri hen hewde noon ko mbaɗanmi Allah ene jabanomi hen nde wonno kala ko jiɗɗa pulaar wawma nde wonno mbiɗa yiɗi ɗum wawi mi mbiɗa yiɗi ɗum no fewi machallah Allah jarama a jarama sohna Kadil Harouna Ba seyda tawene kadi ko debbo pullo mo ganduɗa golnowo tawi kadi ko fati fina tawa meɗen tawi kadi ko celle meɗen safaruji meɗen tawi kadi koto banggue fina tawa meɗen nde wonno hunde foof ina jogui fina tawa eyyi wonko safarorte to banggue anidi tubakiri kono wonko safarorte to banggue kadi tigui aadaji men te ina haasi kala mo woppani aada muɗum sa rewi hen tan machallah jiyata hen ko faydagal jiyata hen kadi ko moƴƴere sohna Kadil Harouna Ba hol fannuji e holto jarɗa to banggue tigui safaruji eyyi safaruji eɗen jaari fannuji ko jignaɗo gorko koye wiide bo kajjatu anon kala ko tindinmami ko tusoroɗa haala kedda hen ko heewi mbimomi baba andi fo haali fo bonni gonga nde wonno ko joga ko machallah ne heewi seeɗa mi wawi mbeɗa wawi fof noon kono wonko Allah hokkimi hen gueɗal banggue goragu batte ɓuɓri batte ɓuɓri ɓaleeri batte ɓuɓri daneri batte soppis batte reeju musor batte keeci musoɓe e gueɗe mbeɗen e garata on ɗon fannu ha gummoɗen ɗon payne fannuji goɗɗi gonga sohna Kadil Harouna min garay ma hen namdal sifa to banggue worɓe jamanu hande o wonano comme no jamanu ɓennuɗo kono nde wonno yewtere alay saago saɗa yiiɗi yewtere nde weela a kuttat yewtere nde ha laaɓa hande saaha mbiya taw ko suka jaarowo e duuɓi hande à partir de capantati ni a famide tawa ndeysan o ala sembe nde wonno holko saabi beele ko ñamele joni ɗe walla holno jiruɗa ɗum e hol kadi safaruji ɓuɗuma eyyi Demba ko saabi noon sukaɓe worɓe ɓe yiyen par ce que gorko foti naftu woni gorko foti timminirde wona ko duuɓi sappo e jeetati ko ɗon tigui gora gorko andate ɗo beele gora ko makko moƴƴiɗo walla manquiɗo fewde kono miji wonene gara e ma taw o dañi hedde duuɓi nogas mbi bana worɓe mbiɓe ɗo yaawi par ce que yaawi kono sukaɓeɓe mbaɗa golle ɗe ganduɗa ko woni joade fijata hoore mumen téléphone aji ɗi vraiment so mbawi accude ɗum addi ɓuuɓeji kewɗe bonni sukaɓe hewɓe te ɓuɓri ne jeeya e ko ustata ɓuuɓri kañum moƴƴani so are ma tan jaggata ko keeci ma jagga wofde ma jagga tundu ma watta yorde sa fini ƴaɗa taro ene gojje saji garda ƴiƴam en saaji ndiyam dana jam tala yippo e ma sa ummima andu sa gorko sa debbo ɓuɓri ne jagga gorko ene jagga debbo men en gonata gorko ha gummoɗene gorko tan ma hen paaya debbo voilà ene jeeya e ko ustata kadi goragu so tawi woni hen hunde kam a haali to banggue ɓuɓri kono beele elle à partir de ummade e seero est ce que ɗon ɓoyata e neɗɗo usta goragu seero eyyi anani min ɓayri mi safrata affaire seero anani min jimmi ko mbeɗa namde mi namde banggue ɓuɓri par ce que mi wawa safru seero kadi joɗani ɗo mbiyami wawa hersinakimi par ce que min somi joɗima ɗo ko mbawmi ko kalanmi ko wawa kono wawi taw won wawa ɗum ɗon par ce que mi safrata seero cawɗum affaire ɓuɓri reedu musoru keeci banggue goragu banggue ustiɗo e leeso banggue yawde tellade e leeso keeci musoɓe en gueɗe cafranmi eyyi kono affaire seero min ɗum ɗon mi wawa ɗum voilà Allah jarama mi yeeyi ɗo mi faami
pour toujours yimɓe ɓe ɓura famde kono holno cafrirton ɓuuɓri holko woni safaruji ɓuuɓri eyyi safaruji ɓuuɓri kam ko min mi defanat jomum so tawi gonɗa ɗo e Sénégal aran mi defanma an e debbo ma ñamdata toujours mi wiɓe sa tawi ñamdani e debbo ma ɓuuɓri ndi ne wawi yaade ha ɓooya arta a ñamdata debbo ma an gorko o tawi ko ɗiɗo joguiɗa a ñamdata hen goto ñamɗa e goɗɗo o ñamɗa e goɗɗo o tawi ko nayo kadi aussi ko noon so goto joguiɗa ɗum ɓurata weɓde safa par ce que ɓuuɓri ɗum wona gueɗe beɓɗe ko ɗum hunde ganduɗa ko bonnore neɗɗo no fewi no fewi no fewi ɗum noon so tawi ɓuuɓri ndi are maɗa sa are yam mi defanatno payane nayyi ñiiri cengle payantati ɗe ko guertogal defete jomum ñaama defete kadi ko laaɓi kadi laaɓi ki yanata laaɓi ki so yani o ko bonnda e safare laaɓi ki fota yanta eyyi beele joni to bange par exemple neɗɗo ustoraɗo goragu tiguirigui andi won hen ina kewi arde tan ƴetta dokke leɗɗe jara e beele a sikkani holko ɓurɗo wawde wadde tawno duumo e neɗɗo o taw tan wona ƴettude likki tan yara yaade hen demba safroɓe mbaɗa wiyaɓe ko fof ƴettu ko wawi par ce que yimɓe hewɓe boni par ce que mi juumana cen debbo goto ari galle vraiment mo rokka leɗɗo mo yari ɓandu fof ne boni te bonnuɗo mbo nan ɗo hande jogui hunde foof haaltake ɗo henne hunde fof on dañi bonni ɓi janano eyyi bonni ɓi janano ya jogoɗa galle ma mbaɗa leɗɗe ma bidon ngaji garda fof dokka ɗum yara a ƴeewana yurna ka anda ko neɗɗo foti safrorade vraiment min gumani ɗum ɗon fewani goto fof ƴettu ko wawi acca goɗɗo waɗa ko wawi goɗɗo waɗa ko wawi par ce que goto fof ko jeyno par ce que affaire gorago moom machallah minen ko ɗum min tawi bañanako affaire gorko ustiɗo e leeso ɗum min tawi mi waɗi hen jeego debbo mo jibinani kono ma garoy toon ɓe tuwama yettade kono wadde goto fof ƴetti ko wawi ko accu ɗon ɗum yimɓe pofto vraiment yimɓe ne tampini safroɓe mo gacci koɓe mbaɗata ko surtout sande sa naati tiktok o hande mbeɗa wawi min mbeɗa hersibide mbeɗa wawi hunde foof neɗɗo wawa wawde fof a wawat ɗum goɗɗo wawa wallahi ɗum ko Allah tan wawi ɗum wallahi ni tigui ko woni nunɗal sohna Kadel Harouna min beltanima on feewi nde wonno Allah ina jogui dame wirnitago e nder juulɗo e nder jeeɗa wirnitago hakkude me maɗa ina fayida no fewi saabu finde ko kalɗa ko neɗɗo wona ko andi foof walla neɗɗo wona hunde foof yana andi deke en gonde e dental groupe WhatsApp kono wona e hitande aɗa deeƴe groupe aɗa heeɗo no Allah waɗata jiimi nelduɗo vidéo ji ma mbimi jaam holi sohnajo ƴewmi indema tanmi koye groupe e tanmi ko an vidéo mo nelda liirmi vidéo o gandumi noon an ko mbatta ko hande rendo go ine sohli ɗum kadi yimɓeɓe ani heewi caɗele e on fannu ni woni sa teski fende mum mbimi il faut nden on saaɓe waɗa invité de jour e nder groupe WhatsApp ni woni noon Allah waɗi hoddirani yen mbat e nder groupe WhatsApp mbimi noon il faut que wodande invité ma on saaɓe woni Africa Pulaar Allah hoddirani kono ko ɗo Allah hoddiri la DSTV ma taw jeeyi gune on ɗum ɗo fof hollata ko neɗɗo o ko ganduɗa ko fof a dejar hen dokka gandal ma fayida ma e gune ma hande min jeeyi yimɓe to caggal leydi en Europe wonoɓe ɓuuɓol ina joguiɗen caɗele amin gandi aɓe jokkodiri e maɗa kadi mi yii ɓe kawrumi kadi alhamdulillah nokkuɓe ma kadi alhamdulillah rabbil alamin Allah hoolare ɗum ɗo fof waɗi ɗum ko nunɗal beele sohna Kadel Harouna gorko kadi mo ganduɗa hayso wona on heewani duuɓi wiye joni par exemple ndiyam mum no usti beele ɗum holko ganduɗon hen eyyi ndiyam ustiɗam fof koye batte ɓuuɓri tan andi ɓuuɓri so ari bonnata koko heewi andi ɓuuɓri so ari so tawa boɗejo gonnoɗa ɓuuɓri ndi suman ma ɓawlinma so jagguiɗe ɗi sukki ɗumen han kadi gueɗe kewɗe usto ndiyam ɗam ne sukka usto taare ɗe mbatta wonen taroto sak taare ɗe cele ɗe mbaye payato ɗe payato wonen kadi ganduɗa jagan ɓandu wuloru wonen ganduɗa jagan ndiyameje ɗe belani mbatta arde maɗa yaha ɓooya joomum hofo aɗa yiya ɓuuɓri jagata hofo ha turo mbiyimo ɓuuɓri jaggi ha turi ha woni cukalel to so rufi safra Allah walli selli kono wadde eɗen ñaago jomiraɗo mbatten ko eɗen ñaagonde Allah waɗata hen barke par ce que so hunde waɗi barke waɗi jaabama waɗi issa jaaba ɗum ñagotoɗen joomen Allah woni bawɗo baɗowo waɗan en ɗum ɗon Allah walli ɗon kadi mbawin wadde ko mbawɗen kadi mbawa ko woto en kerso gaccen ɗon min noon kalanmi ko aduna o fof noon mbedema heeɗomi kono kalanmi koko mbawmi komi haala ɗum ɗo komi wawami goppu woto neɗɗo arayam noon komi haalani ɗo kala gadduɗo mi caɓata min kam komi seede sabu holko waɗi ɗum mi jottodiri e musidɓe ɓe ganduɗa ɓe jokkodirɗa kadi keeɓi hen raha ɗum ɗon foof noon ko haalde e nder aduna o no heeɗo ha yimɓeɓe ganda nokku en hoorare par ce que mi hawre yimɓeɓe ganduɗa ɓe keɓɗa jokkodirde kono faƴel alhamdulillah jii alhaali majjum e beele sohna Kadel Harouna haade men arde to banggue debbo
ɓe nana biya sawna kadila haruna machallah ina wawi ƴewngal hol fannuji ƴewngal ngal ƴewrata beele ko timgal walla ko kurus walla ko lissakar ɗoygol holko mbawɗa arade hen yimɓe oɗo saaha kurus ƴewranmi machallah waɗanomi ko ceede mbeɗa waɗa ceede aduna fof no ɓe kadi tana wawi ceede kadi tana wawi ceede aduna fof dogane ara mais ɓe kollimi wonde ceede sa waɗi ɗum sa juuli palle capannayyi jaabe tan min noon ɓayde mbi yiɗɗinam o ɗummi tan goppumi ceede ɗe jaami labgal taw mi pottume kaw goto wiye Alassane Harouna Sowyel mbimi Alassane o winama mbimi mbeɗa jeeya ko woni mbimi ceede ƴewrannomi acci ceede mi ala ko ƴewrumi koye ɓi ko ɓettuɓe jangguinma kurus vraiment ko jangguini kam kurus o koye hewde famɗude yettiri ɗum Allah la ɗum par ce que mi yiyen hay ko haalnaɗumi ko watti hen arde wadde ko Allah weela yanti hen kala ko waɗa so Allah yanti hen tan en jettiri ɗum Allah par ce que mi ƴewano gonɗo France mi haalama sukaɓe ma mi haalama fo ma esa jeeyakde seeɗa hay min hoore mi jora ɓaɗa miijo mi o gonɗo France walla o gonɗo Amérique mi haalnamo ɓesgu makko mi haalnamo ko rafa mi haalnamo foof vraiment ɗum ko mi anda ko gueɗe Allah mi yettiri ɗum Allah e laaɗo mum mi yettiri ɗum Alassane Harouna alhamdulillah rabbil alamin kadi bandiraɓe on naniri noppi moɗon nde wonno eɗen gandi galleji meɗen fulɓe fitram golle safroɓe safaruji ɗi ganduɗa ko ɓaleɓe eɗen gandi moni foof galleji fof ene jogui ne jaabi ari e ɓeɗo cafrata ko faate felwaɓe en uuɓe en ari e ɓeɗo cafrata anide ko ɓe ganduɗa ko yanoɓe wone gueɗe en ari e ɓeɗo cafrata koko faate affaire deedi en eywa kono noon galleji kadi ene jogui ko tawra min minani tawra ko guila to taani en eyyi tawru mi ko tana mi wiyata bañanaɓe bañatuba e bañatuba leyɗele loye lombe min jiide hen banggue haala jokkere ceerno Madani Tall yummu ceerno Madani Tall ndeysan yo Allah yurmi afa komi jiiduɓe mumen hen banggue goto nde wonno nde puɗɗimi de wiidima yaade ceerno Madani Tall mbimo ceerno Madani o wi kam na mbimi mbaɗnam duwaw kono ceerno mi a leɗɗe moƴƴani ceerno Jaali wi kam waɗen ko moƴƴi leɗɗe ne moƴƴi sa waɗi hen ko moƴƴi tan leɗɗe moƴƴat paabiɗa hen ko ceerno adi ittude noon haalis jonɗo fawnima e sakam leɗɗe ɗum waɗi duwani kam hen mi waɗa hundemi hami sikka fewani joni neɗɗo ɓe min mbi ko mbaɗanɗa kam ko wadde duwawuji ceernaɓe ɓene ene jaabe sanne duwaji ceernaɓe ene jaabe jee ceernaɓe hewɓe kono noon ceerno Madani Tall est ce que ceerno Madani Tall Seydi Tall makko Seydi Tall ha joni ko affaire to banggue gorago so tawi woni jomum o jibinaka hen so tawi woni jomum jibitinaka hen hay so dañi duuɓi capanɗe jeetati walla duuɓi capanɗe jeenayyi en cafranmo so haaji Allah o sello kono so jibinanama hen en jaɓata ñamde kaka makko par ce que en mbawa sawde ko jibinana ɗum woni nunɗal beele eɗon cafra ko faate ko wayno émori en ko heewi tampiddeɓe ko ulcére en par ce que ɗum ɗo fof koye gueɗeji meɗen safruji ɓaleɓe ala min émoride nde wonno ko kala ko jinnaɗo o jangguinani min gonga mbeɗa addane wiyanɗa ɗe leɗɗe jagguma safru émoride a sallam salo mbiya ala accumi waɗa ko jignaɗo o jangguinimi ko tan par ce que jignaɗo o jangguini waccimi par ce que émoride hunde mettude safrude Demba Bou wona ko weeɓi so wona ko weeɓi par ce que rewa ɗum ko traitement ji ko muusi mino ko cafranmi ko noon balɗe jeeɗiɗi jomum balɗe nayyi jomum jaka hoore mum danaka so timmi balɗe jeeɗiɗi so tawi Allah hawridini min heewi ko sellude kañum weldata ara ɓeyde kono heewi ko sellude banggue batte gorago machallah Allah jarama a jarama sokhna Kadil Harouna Ba Seyda min hewma wiide Seyda kala e saaha par ce que machallah gayi mawɗi ɓe kuccodirtumi saaha ina jewta yewtere ma wonko saabi ɗum faƴel alhamdu yo Allahu jokku moƴƴere nde haademi ruttade sifa to banggue debbo eɗen calminɗo ɓeɗo musidɓe meɗen kadi ko yiɓɓe meɗen heɗotoɓe kala e saaha ina balla men wadde partagé jewte laade e STV partout ɗum eɗen jetta Allah kadi eɗen jettaɓe saabu ɓe neɗɗo gamowo ina foɓɓane so wiyama so gabri ndi yuuɗi walla goɗɗum walla softi ko foɓɓonoɓe men ɓe ndeke noon foɓɓoɓe ɓe yeeɓoɓe men ɓe ko ɓenne ne jogui hen gueɗal Ousmane Julɗo Sow gorko pullo gonɗo to wiyete Madina Toual tawi noon hande tawete koto leydi Espagne kanko e suddiɓe makko tato tawine kadi o wona baɗo Demba Bou Sow kanko jabaro kanko e suddiɓe makko tato ɓe machallah eɗen calminaɓe on woni Ousmane Julɗo Sow
tawi noon ko toto Espagne kono noon jatti makko koɗo wiyete Madina Toile sabu mi hollitima hannde yewtere nde ko sokhna Kadila Harouna hannde machallah wonata invité di jour meɗen e nder la DSTV ɗum noon Ousmane julɗo séri so pullo mo Madina Toile kono to nanneɗa e Espagne min calmini min juroma wonde e suddiɓe ɓe ko wona ɗum ko musidɗo men denɗi meɗen ene wiye Abou Ndongo gorko pullo mo Madina Gounass wuro laamorgo wuro malnortengo duwortengo barkinortego wuro siraji diine woni Alaji ma Saydou Ba Madina Gounass hande ko ɗon tigi tigi woni ɗon woni jatti makko ɗum noon Abou Ndongo toon to leydi Espagne min calmini min jurima no fewi sanne sunu xarit l'homme fort modeste humble mooy Saliou Keita directeur général du CICES la foire internationale de Dakar ki nga xam ne macha allah ku jàppale jigéen ñi jàppale góor ñi mag yi ak ndaw yi fidèle à son ami premier ministre ki nga xam ne macha allah mooy Amadou Ba l'homme fort l'homme cool l'homme qui ne parle pas beaucoup mais qui travaille beaucoup c'est son ami fidèle Saliou Keita ñu ngi lay nuyu bu baax directeur du CICES la foire internationale Dakar maa ngi lay nuyu di la ziar di jaarale nuyu bi nag macha allah mooy général Kapi mooy garde corps macha allah ndaanaan bi ku mun métier yam ki maa ngi koy nuyu bu baax a baax di jaarale foofu macha allah dédicace yi dem si yow ko wona ɗum ko Adama Sall président du mouvement MCD mouvement pour la citoyenneté et le développement machallah l'homme de Kaolack kono noon jatti muɗum lasli muɗum ko Podor duwori wuro Ndiag kono noon hande lasli muɗum walla hande gollorgal mum ko hakkude Dakar Ndiaye faade Kaolack Adama Sall maa ngi lay nuyu di les ziar di bëggee tamit machallah les Amazones ɓe ngannduɗaa ɓe no jogii programme mawɗo am na programme ba nga xam ne pour sargal Adama Sall inchallahu taala du yàgg ñu ngi rafetlu ñu ngi def pour sargal Adama Sall parce que nit ku nga xam ne ku taxawal waa Kaolack nit ku nga xam ne macha allah ku diñ teey macha allah vraiment ku bëgg tamit Amadou Ba moom Adama Sall ñu ngi koy nuyu bu baax di féliciter ci ñoom yi nga xam ne les Amazones yi nga xam ne am nañu programme ci décembre bi incha allahu rabbi pour sargal spécialement pour Adama Sall ñu ngi rafetlu loolu e ko wona ɗum ko inchallah Kadil Harouna Ba mi artayma namnal meɗen jaarten koto holto jiɗɗa jaaren jinnumi ko naatan ɗo banggue domaine rewɓe walla so tawi woni ko heddi ko faate affaire worɓe bisimilla ɗum heddi ha joni heddi ko heewi kono en calminat ceerno men ceerno Cheikh Tall mo ceerno Bassirou Tall gore Cheikh Oumar Ceerno Bachir mo ayi woni salam ngel ɗo jooɗi ko toon paami joni gore walla en kalti ɗum paami ko ziyar komi jawo haddara mbeɗa ñagono ceernam ceerno Cheikh Tall Allah junnata hoore kon moƴƴuɗo battane joom yumma moƴƴo o Dieynaba Diaw hande ko so haaji Allah ko min Dieynaba Diaw en mbaldata so haaji Allah amin mbiɗa salmina ɗo noon serna moƴƴuɓe fof ceerno Aliou Thiam en serna moƴƴuɓe ceerno Samsidina Hayra Lawol ceerno Aliou Yero Sow en ne wonno serna moƴƴuɓe min mbeɗa hay maɓɓe ceerno mbeɗa hay maɓɓe Demba Abou Sow ne wonno ko heewi heɓede ina heeɓe moƴƴuɓe noon mbeɗa salmina Hayra Lawol Yaara Lawol mbeɗa andi yewtere nde suwa kono sa heñaki won gonɗa sa heñani ɗum hene mbeɗa wiya Daara Jolof naaɓe noon haale musidɓe ma le 23 le 24 ko Daara Jolof foti tawdemi le 25 ko Daara Jolof kala cohluɗum e fotami Daara Jolof inchallah ma tawam to min kajjata Harouna Mboye Ba ceerno debbo noon salninami ñagganaɓe siɗa taw feehi ñagga ɓe mbi kam noon del wax olof tuuti waxo wolof fof sila maa ngi nuyu samay mbokk samay dikkundo waa ñagga samay xarit yu baax yi machallah ku ci mel ne ñoom Fass Sène ñoom Yaane Ndiaye siɗa taw fe jom sama ci chef de quartier ñoom loo jabari loo mi nga xam ne daa baax ba bëgg a dem mën naa retardé léegi oto la ma daw wutal pour ma gaaw a am oto pour ma mun a ñëw fii bañ a tardé macha allah aawaloo asalaam aawaloo di nga rafet xol da ngaa baax di nuyu ñëpp nag di nuyu sama waa groupe bi groupe wérle olof bi ma jiite salmina cellal woni afongolo naaɓe groupe wallahi on groupe ɓeɗe hen wallahi aɗa jogui droit salmindeɓe demel ka e groupe muɗum mbeɗene ñaagude he mbeɗene ƴeewle kurus mbeɗa ƴeewa e kurus
mbeɗa listakaar jammani mbeɗa waalda hen kono ɗum so ɗum fuɗɗata tan kono ƴeewa ɗum course joni joni ko mbinooni kajjato ba ceerno debbo kajjato ba joni joni machallahu diaspora rewɓe tan mo jaaki mon wallahi te rewɓe no jogui ngari kuccodiren diaspora mi salmini mon ngari kuccodiren hakkudamen mon e worɓe mon e hakkudamen mon e ɓesgu mon ladde nde ɓesgu ladde ni muusi ina metti gilay ƴeewgal hay sadda kuuji e fof ndema Abou Sow faru rab mi safrata ɗum ko mbeɗa jogui hen ƴeewgal laptugal te ƴeewgal ngal ko kañum rokkanma tracé so tawi ko an jeeyi ma haal so tawi kadi goɗɗo jeeyi somin jeeyi somi waɗnima sadaka o tan rabo heewi accudemo ɓuuri hen heewde mbeɗa ƴeewa hami yiya rabo koni handen tampiniɓe koni rabo jakki kono mi safrata rab noon kono mbiɗa jogui ƴeewgal mu Allah dani kam ƴeewgal ngal eyyi mbiɗa jogui ƴeewgal kewɗe ɗe ganduɗa somi haalnima sawde sada kuƴƴe yiyat woni waɗi jiita joni joni sawdu tan e ɓoore sada kuƴƴi machallah déglu leen Seyda Kadel Harouna Mbodj ba nga xam ne macha allah listikaar bu set wecc lay set bu nga xam ne jigéen bu am faru rab dina la tegtal lu leer lu si nekk góor tamit bu am faru rab dina la tegtal lu leer bu fekkee moo ko moom dina la wax bu fekkee am na gàllankoor bu nga xam ne daal moo la teree dina la wax lépp incha allah mooy Kadel Harouna Mbodj waaw damay seet ci kurus machallah damay def ay ñaan kurus tamit da ngay seet damay seet ci kurus baa ngi ni moom lu ne fa nga kenn di ko jeex kurus baa ngi nii waaw lu ne fa nga kenn di ko jeex kurus baa ngi nii ci kurus bi laay seet ci kurus bi laay xool kon nag machallah man maa ngi seet voilà numéro téléphone o so yimɓe ɓe ɓe jiiɗi jokkodirde ma haal numéro aji ma téléphone eyyi numéro téléphone o ko nga jox sa numéro téléphone yi nga xam ne mun nañu laa soxla lépp inchallah numéro téléphone 77 504 03 24 77 504 03 24 77 504 03 24 numéro client bi 77 914 39 09 voilà 914 39 09 termini Scar 89 Cité Tawfekh Niaga quartier Aliou Moussa Ba voilà on naniri noon noppi moɗon numéro aji makko téléphone kanko sohna Kadel Harouna tigi rigui woni ɗiɗo ɗi kalɗen mo 77 914 39 09 77 aussi 504 03 24 kadi so tawi oɗon jiiɗi yiidemo facilement holto woni jooron kadi ko cité Tawfekh Niaga tawi kadi ko quartier Aliou Moussa Ba terminus car 89 suka woni affaire rewɓe cuwa hen arde men gar hen pannomi ko ha jumpa tigi tigi mo banggue rewɓe ɓe noon to gorko waɗata new doole ni ko noon debbo ne waɗa new doole ha watto haydara dañde leeso so gorko mo ko waɗata ndiyam ɗam usto o dañi hendu kanko nde welani o dañi keesi muuso o dañi rafiji ɗi ganduɗa eyyi hakkude debbo kadi e gorko mum eɗen dilla hen enenne kadi tawi wona banggue safaro o banggue kadi ko mbaɗen hen kadi yooɓe nanodir hakkude neɗɗo e esum hakkude neɗɗo e ɓiɓɓe galle so welani so galle boniri nder suudu galle boni par ce que so tawi woni gorago ustima walla ndewago ustima galle o natta ko welde dembo Abou Sow maran hoɗo yimɓe ndeeƴa duɗen hoɗo yimɓe ndeeƴa wawi ndewago so ala ɗon galle o natta ko welde gorago so ala ɗon galle o natta ko welde eɗen dilla hen noon machallah en jangguinama hen gueɗe kewɗe banggue hakkude debbo e gorko mum hanodira rewɓe ɓe ndesaka eɗen dilla hen debbo mo ganduɗa ko sewɗo ko yiiɗi gorko ɓe o resta ɗum tawi en ƴeewi no moƴƴi eɗen mbaɗa hen eɗen dilla hen te surtout so joomum ne heewi arde ma oɗon keewi namnade beele ko gonga ina resa joomum te min gandi alhamdulillah kurusma e dewal Allah ma ngal namno ɗon joomum beele tawi koko resata tawi ɗi laaɓade kadi joomum reedu aɗa heeɓide mi adde somi sawanata sami ƴeewa mi wona gonga resani gonga aɗa anda kadi on banggue Allah okki men gueɗal sa resani mbiyatmi ka resani joni noon batte ɗum no batte reedu batte sukaɓe tartoɓe leeso kadi eɗen cafra ɗumen kadi hay mawɗo tartoɓe leeso arda e gorko mum en cafri ha selli debbo mo jibinani eɗen dilla hen machallah voilà joni eɗen naata e rewɓe no foti foof debbo cattiraɗo ɓesgu gonga ko Allah de woni no tagiri yimɓe ni yindere makko ni o wi ko moni fof mi tagui ɗum kono ina jogui ko dokkanmomi kono noon sabbuji kadi ne mbaɗa kono debbo cattiraɗo ɓesgu en général tawi joni o wona jibinɗa tawi kan ko rafuji garoji holno ko mbawɗa arande men hen eyyi andi debbo ne jibina ha ɓooya darto taw so ɓuuɓri ene makko o wayata ha ɓooya darto debbo ne rese taw so mbiye régal ɗum musata ɓurta liɓambo reedu musoro walla taw so mbiye régal o ɓawlata walla waɗa koye donjoyo ni anen joni ɓuuɓri so naate debbo ina haɗa ɗum jibinde ni no siti haɗa debbo jibinta ko noon ɓuuɓri kadi bonnata kadi jibinirgol debbo kono hayso sen cafri hen neɗɗo ara hawamba ɓinguel mi an safruno kam mi yii
heɓe cabruɗen jibini ɗum kam heewi ɓe cab Allah walli min jibini nde wonno kan tawɓe laal mbatten koko leɗɗe mbatten laaɓtuɗe ceer so ngari ladde on tawi kam mbeɗe dari toon mbiɗon ko wona mi jogui nde jammere mbeɗa naata nder nde ladde mbeɗa sira ɗeɗo leɗɗe e vraiment mi jangguinama leɗɗe no fewi machallah ko hen cafranmi koye safar leɗɗe so namni bindol kadi mbiɗa jogui kadi bindoma am mbiya wiya bindan bo ɗum ɗo yaadi koye bindol par ce que mi rewtani kadi bindol ngol e par ce que gon gonɗa ko bindol tan wawi hen yaadude par ce que ƴewiɗo ɗo ko baɗɗo rab ari mi safrata par ce que ko jibaɗanmami tettal kono mbiɗa jogui bindowo am min salmani ɗum woni imam Thioune ceerno Aliou Thioune mo ganduɗa woppani mi jeewami mais imam Sall woppani mi jeewami ɓe foof somi dañi haaju so yimɓe bindan tam Sayko Diop kañum affaire hendu ndu on banggue on accanimi vraiment ɓe jogui sernaɓe ɓe koddume leegalam moƴƴuɓe ɓe ganduɗa affaire hendu ne kadi sahani tampini yimɓe affaire hendu somi ƴeewi kadi so tawi woni hayso wona ɗo banggue bindol ɓurana ka ene jogui yimɓe ma ɓe jokkodirta mbeɗa jogui hen sadak mum amin mbeɗa jogui hen sadak muɗum mbeɗa jogui sadak muɗum mo mbaɗanmi hen eɓe jogui sadak mum mbaɗanmi affaire hendu somi andima affaire hendu mi yakata ceerno Sayko Diop bindanami walla ceerno Aliou bindanami machallah walla ceerno walla imam Sall min ɓe jogui moƴƴuɓe ɓe mballodiranmi batte liggey o ɓe rendi e mintaji men natti wuɗude e le amin nana waɗa silwi kayde mintaji 5 mamin garte namdal ma par ce que nde kalannomi joni nde ɓe mbaɗi kam ɗo signe aɗa andi 16 décembre Amissar et les Amazones toon to Las Palmas aɓe gandi wadde sargal Adama Sall mo ganduɗa o kadi ko président du mouvement pour la citoyenneté et le développement ñi nga xam ne machallah yi taxaw jàppale Adama Sall jàppale tamit Amadou Ba mooy Amissar et les Amazones ñu ngi def sargal ki nga xam ne mooy Adama Sall le 16 décembre inchallahu taala c'est Las Palmas pour ñëpp sargal Adama Sall parce que Adama Sall nit ku nga xam ne macha allah vraiment ku bëgg réew mi Sénégal ku bëgg ku nga xam ne macha allah développement Sénégal xarit ku bëgg tamit Amadou Ba mbooloom yi nekk ci mouvement pour la citoyenneté et le développement ñu ngi xaar bis boobu incha allah le 16 décembre ba nga xam ne macha allah sargal Adama Sall so tawi ɗum ɓen ni Kadila Haruna debbo mo ganduɗa o tan toujours ko cattiraɗo ɓesgu en général onon holko kewɗon hen gollorade fannuji leɗɗe meɗen eyyi andi leɗɗe min kam cafrem ɗo banggue batte ɓuuɓri batte ko bannanmami pewno ma aɗa yara kadi kono batte ɓuuɓri deftem defanma ɓuuɓri woɗa ko dokkumami aɗa yara ɗum ɗon kono an e gorko ma ñamdata ko defete ko mais ko yarate ko an goto yarata ɗum eyyi voilà ɗum noon ɓeɗa andi min mbayodira e moon ko émission natti woni gasde émission men woni koye gasde woni koye gasde en mbawa gaynude en jettani joom galle men gonga sella ko law Aliou Moussa Mbourel est ce que Aliou Moussa Mbourel est ce que par ce que o balluɗomi ko jagganɗomi mbeɗa yetta mbo no feewi mbeɗa yetta joom gallam o no feewi par ce que o jaggani hen gorko debbo cafrowo rewɓe ene safra worɓe ene muusi muñande wallahi wallahi mbeɗa salmina Abdoulaye Ba e Aissata Aliou e kadi raw en bebbe en e Rugui Diallo e Mayere Samba Haw salmi yimɓe galle ɓe foof wayno Habiba en Aissata Abdoulaye e sam moƴƴo e siraguelam ngel mbeɗa ñaago Allah acci ɗum joom galle muɗum e cukalel gonɗo ɗon e liggoɗo ɗon e galle o vraiment mbiɗa yettaɓe eyyi Allah jarama on jarama hande wonno invité meɗen tigui tigui o mo ganduɗa o ko Seyda Kadila Haruna Ba debbo pullo bangguenajo mo Hayre Law ko kanko wonno hande invité meɗen konngol cakkittogo inchallah son jiiɗi hebdemo tan nodde numéro aji makko ɗiɗi 77 914 39 09 noddonmo kadi e 77 504 03 24 inchallahu taala ha e sahaji goɗɗi e invité kadi fannu goɗɗo inchallahu taala hande ko oɗo wonno invité meɗen ko ɗum ɗo wonno ko wonno e laana haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Samba Diop o top golle ma jooɗi peewi Amina caméraman machallah haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yen gone jaam